fogo to kadi yo andu ko Allah dagini kon ko wata dum harminde ko fiunu be rewbe Europe do wobbe ben nodda hi be ngo gorema andi modima e odo ko be gore ko nabidube ko weldube nodda be ngo on e wadugol sheitane yaga onno ni fidu parce que don le porto parce que don le porto on teddina modibe mombe an hara hida andika ittada don hida andi e nange ka sortada don ande ko worbe njelo fala jombugol deuxième femme jirrawe mabbe ko no darani be ka dure mabbe ka gandi mabbe gokko ino don hande sa woli haji be nani goddo wono jombi be yanay crise rana modima Allah ya mai dum ara ko jahannama sabbima ko non fiidu wata selde yimbe bembe wura ngurna mabbe dan ko noddanta noddanta ha debbo mutata ko jomba on kafa nene on kafa baba hay region on kafa hay dina on kafa parce que si don kafa no dina on jaba ko Allah dal fanki huma taba lakum minan nisaa masna wa sulasa wa rubu nodda on e so on singol mu e bonnugol mu hakkili jibugol mu bernde hi fitun ukkugol fitna kamako hara fusnonga bokko namo kadi yettata instantim jonnamo yettata complet on okkamo kono hunduko mako ko dal sibe inni waddo natata aljanna la yadkhulul jannata namamun natata aljanna waddo woni gorko won debbo waddugo gol non ko rewbe ben burgudde ma copine konnay ça va on pitade yi minani nan dun do ko ni woniri ha konna to woniri konna to woniri dun do dun do ukka chondi wowla anodday tun telephone noddey tun be hoccho be yey wonde telephone on sonay don ha daano ara gorko no jodi be dekrosata so yey ni anotta ko da minewa tata ina nangi o dun nanguda parce que da andi ko wola ta ko ida modi manana dun ha wola gore makko no wa andon ni hi hadi yidan non yimbe ben ko yidan don hore mon ko kono no sheitane yagal kono non kadi ko debbo njofojo gawajo tum bannanta norumu kopim mum innugol kopim fenande ha bonna dewgal manga jode do jirraji no joji lede porto do dabbino modi runko hay goto fala ka nabino goro e jolirde ha harunko ko ni mayirta parce que hande aduna ko fewndi don kala jirrawo addado do geri ha dampi modimo ma abandoni modimo wallahi anebay dabbugol o moda hebata min nan on hebata pasta luka sa hebay ko ara fiina hajiji mun dinge ma fejja kono am modi do hebata attene yila ko non woni fiidu ngir worgo wargawi ka ko non tun jomba dalay de porte ayi do bisage ananta gere dare malien malien ay ay sina be dido no hudi appartement goto hollelan europe do konto yi don ka dirra ho pullo futa ho dido jabi hoddugo e sina mo kum be no nabi ngala buri n'importe quoi hollelan leede porto do ka dirra ho pullo futa dido fula musu ho jabi hoddugo haye quartier goto nafi bi hoda appartement goto ya e paris do ndaro aye do malien ya sara khulle ya jakanke be dido harabe hodde appartement bibbe ben fono do be fobe yahabe gollo yahabe yahale ko berta be jodo be nyam be wadi tuy onon ko famen kini ko so gari do bonere mo ganduye bonere berde monde sago mo onon so gari do si goddo go jomba mon ko luttu e jahannama kanko nayo ar ko babe mo jeyle de porte mal kambe wadi honno wadi lozuma on le de porte ko non fiidum kana non ko do luttuton Allah yo maybe sunna on do awa bay ko do jeedo on foso may got na tata on afriko got na ko do be sunna taw be na bay on ka hefer be sunnati taw be ukano e kaha yo be na be sunna o be jettando ndini be na ba ka bahar bay ko do jeedo on swad me ngandes ko do jeedo mai do joni ka joro jana beto do ko julbe be ngarata julaw don hi don absetti on absetti gari force ko fiwno hadi selon be worbe
worɓe boyno ɗo no fala jombude fula musoy mum ko no joɗani ɗum ka ka tumbere ɓuure maɓɓe. Yeru jombuɓe ɓen kadi hara ɓe jooɗi ɓe koyensa ma ɓe ɓittinama, hara ɓen waɗoɓe ɗo no mari ben goto ɓe anda no foti. Ko noon fi ɗum, fi ɗum har leyɗe Porto, ko ɗum waɗi enen ɓe fulɓe Fouta, worɓe fulɓe Fouta en waɗi erreur njano. Enen o rondi ɗum fula muso addi leyɗe Porto, enen ko erreur njano marɗe. Ko goo en hotata aduna, enen ɗo fof ko keesuji ɓe nattata en. Si tawi ɓiɓɓe men ɓe naadalen ɗo e ɗumaji ɓe sunni feneraye, ɓe sunni ara e Mali, na fi jirraho men ko hay gotum hotata. Hay sa waɗi ɓoggol a daasi kaka frontiére ɗo ɓe mayata ɓe hotata. Bisage bisage ɗo no woni tranquille. Kongole e layi fuyagal mum hiɓe woni tranquille. Zairua e layi fuyagal mum fi ma yara no woni tranquille. Sénégal e yeru ko woni ɗo kon fof Mauritanie no woni tranquille. Mali en no woni tranquille. Mauritanie en no woni tranquille. Kono enen yimɓe men ɓe no feetinkini no way tun o yimɓe si yalti e fammere meeɗa yiide ko jalbi haray hannde kalla ni maasi biti sakitama. Ko noni fi ɗum haɗi waɗon hakkille e mum nodda ɓewngu gore ma e sowon singol mum joɗo ɗon e ño'ugol kaari ño'on kaari ño'on kaari juldeho mon fof o anda jaɓama jaɓaka ɗo ƴettude baraji ɗin fof jonna on. Kono no wawi sakkade ko Allah windi ko, Allah windino ko watta ko. Kala gorko tiggowo rewɓe ɗiɗo ma tato ma nayo Allah windino ɗum, adi yo tagude ma, adi yo tagude nene ma e baabe ma e soro ma, adi yo tagude nene an e baabe an e soro an. Allah windino ɗum ɗon fof. Khalaqa Allahu maqadira al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal-ardi bi 2100 am. No wawi ittude ɗum ko Allah windi ka Lawhil Mahfouz. Fi ɗum leyɗe Porto kaɗo ko ja ko paradis ni, ici c'est pas paradis. Respecté modiɓe mon ɓe respecte on hoore mon. Onon kam rewɓe jooɗeɗo ha ɓe lañce dewle mon ɗon on neɓa yewgol ɗo bakoɗo ɗaɓɓa worɓe ko waloɗo e mon o haray ɗon o heɓata maroɓe ɓen fof ko profitugo. Jooɗe ɗon heɗito ɗon goɗɗo jooɗo e pays o sowon sina ha kama lañce fi modi ma no jombi, koko boni modi ma waɗi, koko harmi ansi ko annu a falaka heɓude modi. Mas ko ɓiɗɗo ma no a falaka o jombe, mas ko bandirama a falaka o heɓa heɓa modi. Ko honno woni o bungito purƴito wil ha honde tuma. Kono tun woni ko adda leyɗe Porto ɗo ɗon wangalan ni feetinkini. Min toroto Allah ɗo si Allah jaɓi ɓe rapatire ono ɓe rewɓe fulɓe Fouta wonɓe waddundo fof ɓe natta o, ɓe natta o ha ka iwɗon ton si Allah jaɓi. Onon kad ɗon mi yiya si ɗon waɗa ɗi bungoji ɗo wonɗon e wadde. Tari goɗɗo no nodda nodda ɓewngu gorejo modi makko fi lancugol ka makko. Ko ɗum hande a wonay ɗo a woni jan yaha arta hara jirrom makon poɗino hunduko ko wolata ko kuuɗe ɗen ɓe watta. Ko ɗum waɗi debbo Pulle Fouta no boni kamɓe ko kuuɗe ɗen ɓe yottorta ɓe wolta kuuɗe. Ko ɗum waɗi Pulle Fouta eɗen mari probléme yalte non wolon kala ko faala ɗum. Ko mi woni adressade ko wonɓe wadde ɗum ɓe yiwɗo ton hoore mum woko loppitol makko si mettimo yo taƴudaane makko ne ma o yara acide ma o yaha o sabbo TGV wa ngalngal halka mo ɗon ma o yaha o sabbo métro ma wacca ha car bis wa ngal ara o suƴƴito ɗon hara hande kala nantata. Par ce que ko kala ko gonga wola on sortay kundulo mon ko ara wonno ko min woni wurde ko min woni barinade ko min woni ba. Par ce que ko non wawɗa ko wawɓe non ɓe woni adresse ɗe ɓe wa'a non ɓe ɓen non ko ɓe limpio ɓe laaɓi pos yiwɗo ton hoore mum wo yo aro o ittanmi hunduko si ɗum metti on tigi mo wawi inerfude goɗɗo. Ko ɗum waɗi goroy Pulle Fouta ko gaynino mayde hande goroy Pulle Fouta ko ɗo moyiɗa ko mari ɓuuri fi hon ɗum suusiji ɗin ka suudu hay ƴettuɗon lekki ɓuuri servata on pos fuu servata. Par ce que ɓerɗe waɗe weltaki daara ɗo woɓɓe si yeyi afrique haray ɓe wawi pay konkon duuɓi sappo jeetati. Par ce que ɗa woni no stress a woɗay happy nice. Kono ɗo hiɗa sa'a hiɗa ɓerde ma no metti hiɗa golli ha yangiɗa yenne ka golle ɗa ñapitane ka golle arta ka suudu ma ka tawa ka jirronko no pooɗi hunduko kon ha ka tapi jooɗo karine e worɓe hala jembude e jarine hala jembude jombugol ko deli noon
la hawla wala quwwata.